Hol yimre wonde dewta heen? Esiraaɗo yummum debbo. Esiraaɗo yummum? Debbo. Esiraaɗo yummum debbo. Nde gorko ari ina ƴama ɓiye, alaa jikku bonɗo mo kolluɗaa ɗum. Nde ari fof dañat tan ko weli ɗum. Funte haa felliti yettinde ƴamal mum. Mbiyon ko leeli fof ko bannge mum. O ko debbo dartat tan ko cuurɗo ɗum. Ɓayde omo yinma, alaa ko haaltee ɗum. Haala nanndiraama. Debbo e gorko gofol laño bannge mum. Dewgal humaama, debbo hurtoyiima suudu mum. Nde wonnoo esiraaɗo bonɗo ko kalfuɗo joom galle mum. Fooɗanoo ɓiyum ne yo halfu joom galle mum. Weeɓaani debbo fiya joom galle mum. Ɓiyum ne ara fiya yiɗiraaɓe mum. Debbo fini e suudu mum, waynoo gorko ñallanoyta ko neene mum. Gorko duusa ɗum, itta njooɓaari totta ɗum. Nde wonnoo esiraaɗo bonɗo ko jeyɗo hoore mum, kaan bonka jaɓɓortoo ɓiyum. I aan kam, mete gorko ma heɓaani lewru mum? Ñaw, a booraama, ko dañata ko, ko woɗɓe o tottata ɗum. O yahata noddal jam noddu ma e mum. O mo ndewɗaa, alaa majjuɗo ɓocogaagal mum. I aan kay ni so wonaa aan, alaa jiɗɗo ɗum. Ayi no mbaɗa, ille gummitiiɗo e ngaska mum. Giƴiraaɓe ma ɓe alaa heen mo vidéo waalaani e suudu mum. Aan, hay radio o jaɓaani soodande mo ɗum. Ƴeew Farma, alaa ko ɓurma so wonaa ko ɓurɗaa ɗum. Kono ñande fof ko wutte keso waɗata e daande mum. O bay kewti foti ko mbeddoɗaa ɗum. Ko ñaaƴirta ko giƴiraaɓe ma heen gooto ɓoornotaako ɗum. Hay kaake lawƴirta ɗum. Ni no mbaɗa kay hay wasde reseede ɓuri ɗum. Ɓiɗɗo hayta ñallande yummum, yaha ñalloya galleeji sehilaaɓe mum. Dawnooɗo ina fija ina jalda e gorko mum, arti ina suni ina ɓawlini yeeso mum. Gorko tikkanaama anndaa ko waɗi joom suudu mum, kam ne deƴƴa muɓɓa hunuko mum. Gorko fin subaka dawa hucca e golle mum. Arta tawa joom suudu mum yehi yaade dépense mum. Heddo gorko ne haalda e hoore mum. O cuuti kam, holko fotannoo waɗde ɗum? Yaha ƴeewoya Jibi Gertel en, yo ngaan ngartiran ɗum joom suudu mum. Esiraaɗo bonɗo, ndewa e ɓiye haa njaltina ɗum suudu mum, suuto ara heddo aɗa bonna ɓernde mum. Dukooji ayibaaji aɗa huɗa aɗa ƴettoo ɗum. Tefooɓe ngara ngarda sibi Allah e Nelaaɗo mum. Ousmane Tokosel ƴetta haala joofnaani konngol mum, mbiya ko mawɗo ɓuri anndude belngol e jimɗi mum. Taw mawɗo yimaani, ko aan yimani ɗum. Ɗoon e ɗoon hade kuccude ɓiye kaalda e mum, nodda ɗum nder suudu, ndeeya ɗum. Mbiya yo wi ñaagi tan ko daande mum, njalta. Mbiya kaalde e makko ko jaabi on fof ko ɗum. Ɓe kaalda e debbo ko ko anndi e hoore mum, turo woya yiila hoore mum. Esiraaɗo bonɗo, mbiya jaabo ngidda puroɗaa ɗum. Joomum fellit ñaagaade daande mum, taw yiɗde mum ne hedde gorko mum. Baaba galle ne ko baawaaɗo alaa konngol e galle mum. Inan ɗa jooɗi ina fawndiri koyɗe ina mooma waare mum. So wii ina haala tan esiraaɗo bonɗo wii, "Hey, mawɗo yo yah ko woni haaju mum." Ndonkumi anndude baaba galle ne o ko ɓiyum walla ko njutten mum. Sabu alaa ko waawi ittude saka watta ɗum. Debbo daroo ñande fof gollude ko weli ɗum. Hulaani, hersaani terondirde e gorko mum. Ñande fof hoddiiɓe ko noottiiɓe dukooji mum, taw ɗe caɗeele fof rewɗaa ɗoon ko neene mum. Mbiyaa ɓiye, rajooji e teleeji yo ñaago gorko mum, taw aan a heɓaani ɗum e baam mum. Mawɗo yo yah ko woni haaju mum, sabbo haa Allah adda arsigi mum. Neenam esam, oppu ɓiye jooɗo e suudu mum. So ɓiye suutiima, noddu ɗum, mbaajoɗaa ɗum, muñnaa ɗum, ndeyna hakkille mum, wonaa jeeyde sabaabu ceergal mum. Gorko, won caɗeele ɗe gorko en daña e dewgal, kam tan waɗanta hoore mum. Sabu so ndamndi yehii hedde fowru, kam sonngi hoore mum. Saɗa resa debbo, tiimto e yummum, kala no yummum woniri e suudu, noon ɓiyum huttoroyto e suudu mum. Sabu ne heewi ko nagge ñaawi fof ñale moni ɗum. Gelongal Ba.